alhamdulillah rabbil alamin yeɓe yankoɓe Nangue TV on juurama kadi on beltanama no fewi ñaganama jaam yeɗo kadi subaka moƴƴo malal alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin juulama wirdama alhamdulillah rabbil alamin yeɓe yankoɓe Nangue TV nde ko aljuma mawde 24 lewru sappo ɓiɗo fate salatul fatih alamin yeɓe yankoɓe Nangue TV machallah nan yeɓe yankoɓe Nangue TV ko enen kala nandi hande wiya kala garowo juma yo addoro hadiya hande ko hadiya wiya hande kala garowo juma yo addoro hadiya muɗum no enen kala nandi yeɓe yankoɓe Nangue TV machallah machallah tajirte no yara Thank you. tigi yeɓe yankoɓe Nangue TV on beltanama no fewi no fewi jafno tan nande kalten nde taw ko nder dayre wadde to gonɗen en jiiɗa ɓamtuto sawtuji ha ɓurta ɗum saabi ɗum alhamdulillah rabbil alamin oɗo men ñalawma aljuma woni mawde hawre 24 lewru men octobre hittaɓe ñaƴi 22 ɗo wuttudungo Madina Gounass leegal Madina centre e nder juma mawka ka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin juulama wirdama duuɓoji wirdi mbaɗama oɗo saaha ko inɗeli he wona alhamdulillah rabbil alamin wonande ɓen sukaɓe dañanoɓe yontere yawrude en joogi innede inde ɗen dokke hande ɓen gone ɓadade ha kadi waynotoɓe ha e ɗannotoɓe ha e ñagotoɓe duwawa foof inchallah o saaha ko on sifo e ndin mbadi wona alhamdulillah rabbil alamin noon salli o haali joni kala garowo juma yo addoro hadiya hande ko hadiya wiya wona sadak hande ko hadiya inchallahu mawla noon bandiraɓe nani kono kadi ya paamin moƴƴi inchallahu mawla ƴetti bandiraɓe en jetti yeɓe yankoɓe kala ha joni ko siftinde so Allahu lamɗo jaaɓi dimanche o so Allahu lamɗo jaaɓi enen jaaha to wuuro men Kafrine ngam waɗɗoyde yewtere wiyetede andu hoorema yewtere ganduɗa ko wittude ɗen guure ɗe calmi Saydou Ba Sinthié hol hirande Sinthié on cincanaɗo o holto yi aduna to janggi holto nani calmi Saydou haw jokkodire woni haw fiiri o ari ɗo haw sincana wuuro ngo alhamdulillah rabbil alamin koyne wuuro men Kafrine alhamdulillah rabbil alamin gandi ceerno Mamoudou Déme inchallah jinna muɗum ko toon jooɗi ko ceerno joƴƴiniɓe toon wadde noon en jewtide makko ko ceerno Mamoudou Déme o inchallah dimanche o men jaa toon yettade ɓe saminde ɓe yewtide mabɓe gurdam jinnaɓe hakkude mabɓe ceerno hakko calmi Saydou holno gonirton to Kafrine dental ngal
holno mo godirton e jiwano hamdulillah alamin wona waɗe vidéo ji waɗe kadi ayawoji waɗe fof inchallah julɓe naftoro han ha nerni heddo kadi e weeyo ngo inchallahu mawla ɗiɗon Cominago TV on beltanama mbaɗen j'aime mbaɗen abonné mbaɗen partage alhamdulillah alamin آمين صلى الله عليه وسلم وتسلم وبارك الله إلهي وبارك شيخنا أحمد التجاري بسم الله الرحمن الرحيم يا رب آمين الرب يا أحسن وبارك الله إلهي وإلهي يا رب الجاري رضي الله تعالى عنه توبة الرجال ومسلم رضي الله تعالى عنه جميعا اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين ما شاء الله وسعى ونبي دوسد gam yaade juurade ceerno no seydajo tala alhamdulillah alamin inchallah Diallo Bachir Thiam صلاة الفاتح لا بشفان دجيج
صلاة الفاتحة. ما شاء الله الحمد لله العالمين جورام رجل قدر جود قدر أندم الحمد لله العالمين ما شاء الله الحمد لله العالمين قوت كم تبوت الحمد لله ما شاء الله الحمد لله العالمين سار بيدا الحمد لله ما شاء الله ملوكا ما شاء الله ما شاء الله يلا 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 ما شاء الله ما شاء الله رب العالمين ما شاء الله Cheikh Oumar Kelly bayna dana mako e jama'i fa ko pofti Cheikh Oumar Dia on lomti machallah kanko wonda Cheikh Kelly alhamdulillah رب العالمين Bachir Thierno ko so gayni gulet o sa Thierno nara fati yalla Thierno alhamdulillah ma sha Allah hande ko aljuma heewi wadde jaltande gal Thierno alhamdulillah ma sha Allah alhamdulillah ma sha Allah Let's go. Fatiha Salatul Fatiha.
amin amin